non juul jaɓat ñaawore Allah o kono wonko mbatta hannde yimɓe mbima a ala hoore tawde gorko ƴeewima haɓoyi itti goɗɗo fawi dow ma woppima yeehi te an aɗa andi Allah ina andi enen eɗen gandi a liggaki ɗum tuum cikkuɗa ma oppir noon ko heewi ko ɗo rewi e galle e yimɓe danni ɗum ko ɗo aɗa sikki tan ma o yaha noon tan oppira noon on nden dorem ɗo arde mi nanino ɗon be comme susɓe sernaɓe min haqqille mo dalani de wallahi manda ko mbaɗa ɗon no beeli gaddugel nder hôtel ni mbiya hakkille mo deeƴa ko nawi hakkille ma Tetap lah. Amadou kalɗa ko gonga e ma non kalɗa ko wona gonga e ma onan mbiɗa ka kewɗo less ma ko tan min ko mbimi ko kongolam ngol mi ñamtata ɗum mi haari rendude ma dow leeso ma mi haari ɗum te kadi mi yiɗa haala kew ko sukaɓa men tino mi lelaki inni aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñal ko joom yurmede woto ñohe